Yamde 7 silmaji 30 woni Conakry lamorde Guinée kon waktu. Yoni to Nouakchott lamorde Mauritanie. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude e oɗo subaka talata. To leydi Mali, piyande kuliyankoɓe no jokki hanki altine fiyande waɗi to Bowal Lale diwoji Tombouctou, kono kadi e nder yoga e dakaji konu ngu. État major konu leydi Mali holli wonde ɓe ƴetti peeje, ɓe mbari kuliyankoɓe 14, 31 sikkaɓe ko kuliyankoɓe pawama jungo ko fedde Jenim saabi ɗe piyande. Ousmane Sonko, horejo jagorɓe leydi Sénégal no jokki yaade koyɗe jokkodiral hakkunde Sénégal e leyɗele koddaɗe. Hanki o timmini jillu to Conakry, nan mbiyen toon to leydi Guinée. Goomu kesu darnete hakkunde Sénégal e Guinée ngam gollude e fannuji certuɗi ko wayno awa e alhaali énergie. Ousmane Sonko no tawa hande to Sierra Leone. Hanki, ujunnaji yimɓe seppi e nder Nouakchott, lamorde Mauritanie. Yidde maɓɓe ko ñawore waɗe e alhaali Hawa Traoré, debbo mo duuɓi 18, cowinoɗo lebbi ɗiɗi, dolaɗo wara, tumaɗo waɗude o alhaali dogi yiyaka tafon. Ɓe kolli mette maɓɓe e o alhaali tedduɓe. Bisimilla mon. On calminama, on juurama, on jettama. Hande ko talata balɗe 3 lewru jeegom ɓuuru hitande 2025. Yo Allah hokken ñallude dow jaam. To leydi Mali puɗɗortoɗen janngu kuliyankoɓe teskama hanki to Bowal Lale diwoje kam e nder dakorde konunkoɓe wonde Tombouctou. Ɓayinago gardiɗo konu Mali hono état major o holli wonde ɓe ƴettani ɗum, ɓe ƴettani ɗum peeje e no ɓuuri yawirde. Ɓe mbaɗi kuliyankoɓe 14, 31 woɓɓe sikkaɓe ko jihadiste en pawama jungo. Fedde kuliyankoɓe humondirde e Al-Qaïda wiyetende Jenim wi ko kañum waɗi ɗum. Keɗoɗen Boliba. E ɓayinago mawɗo kono Mali holliti hen wonde hedde waktu 10 subaka altine hanki, fama en ɓe woni kono Mali dartini e ɓande kuliyankoɓe yande to dakorde Fort Cheikh Sidibé Gaye e to Bowal laaɗi diwoje mo Tombouctou. Mawɗo kono Mali holliti e habtagol maɓɓe kuliyankoɓe ɓe duttitimo caggal. Kono Mali ngu andini wonde teskama e banggue kuliyankoɓe ɓe mayɓe 14. 31 woɓɓe sikkaɓe kuliyankoɓe pawama jungo, kadi kaɓirɗi kam e gueɗe goɗɗe kewɗe keɓtama e maɓɓe. Kono ngu hollitani no foti ɓe mayira e banggue maɓɓe. Woɓɓe e ɓiɓɓe Tombouctou gongini o kabaru. Ɓe kolliti nande pellanɗe petelaji e nokkuji goɗɗi saare nde. Ɓe kolliti sakkete mum deƴre arti e no yawiri. Caggal njangu ngu, gouverneur diwan Tombouctou darni saaha keñoraɗo, woni ko wiyete ko couvre-feu e Franciri. Fuɗɗima altine hanki tuggi yamde 21 ha yamde 6 subaka. E andinde e ɗe balɗe jowtuɗe, njanguji kuliyankoɓe ɓeydima e nder diwanuji kewɗi e nder Mali. O alet ɓennuɗo tan, njangu waɗi to Bulkisi, wuro nder diwan Douenza to wuddu leydi ndi. Ngu waɗi mayɓe hewɓe e banggue kono leydi ndi. Ko adi ɗum e aset o, njanguli mbaɗi e dakorde konu to Sirakorola e Tambugu, tawaɗe e nder diwan Kulikoro to banggue worgo Mali.